gal Allah no laaɗo meeɗen mo sallallahu Muhammadu wa sallam min e weltare nde min keeɓi e monsieur le maire nde fayde alakaade par ce que ngol laawol mo haalne ngol depuis avant campagne te makko on makko monsieur le maire mbo meeɗiino waɗde décision mbo waɗi kala waarie mboyi campagne 2022 si mo heɓi o mo heɓaani o mo waɗa laawol Sinthiane ceerno bon vraiment ɗum ɗo holliri ko huunde molnaande par ce que si a yii han ko waalii ɗo ko han ko Allah nulaaɗo meeɗen mbo gandanta ko on joɗani oɗo wattu ɗo commune Diawɓe Kabendou professeur Elass Bambo Grace bon ko mbo haalno ko fof si wonii ko fenaande e campagne minen wonii goonga e amen par ce que si tawiino ko cuuɗo cuuɗeno han ɗum ɗo wontaano min dariɗo ɗo min haala maɗa an o han garɗo ɗo o vraiment mi weltaaɓe ko beltimi ko han hay joɗogal makko e sami haalde makko taw e ɓittinmi par ce que heewaani mairie baɗɗo ɗum ɗo hay si woodi han hakkunde men ɗo kono mi waawi ɗum makko on premiére te noon kala ko mbo haalno e sengo campagne makko min mbaawa wiide mbo waɗii ɗum goonga miɗe minen ñaagi kala paskilla ngaroɗo ndeer commune Diawɓe Kabendou mbaawaɗo waɗde no Bambo wattanini vraiment minen ñaagini yo Allah wattawaambo ɗon mbaawon liggorde commune mai oɗo mbo wattanini par ce que déjà Bambo holliri campagne ko goonga e woodi kono kala haalde goonga e woodi makko noon mbo holliri hoko mbo dimo par ce que kollirigol dimoya maɗa o hoko a dimo a waɗat yimɓe jiya te makko kala mbo haali ɗum hay ala presse mbo wii Allah dandi mbo haalde taw mbo watta kala ko mbo watta kala si mbo haali am mbo yeɓe yimɓe mbo watta kala noon kala mbo heɓɓande décision haa mbo yii yimɓe ɓe mi waɗat min ɓe pelli mbo waɗat ɗum noon holliri par ce que ɗo yiyatno waɗataake wonta ko opposant ɗum ɗo Allah faabima makko ko mbo wino waɗna Sinthiane ceerno ko ɗum ɗo démari nder golle ko mbo gollatandi ko e ko mbo miiji gollude ko e ko miijan yimɓe ɓe miijan tomoni ko taw tan ko jaam minen ɓe Sinthiane ceerno ɓe minen ñaagi yo Allah ɓoynumo ɗo nder commune Diawɓe Kabendi par ce que si tawi no mbo waɗi ɗo ni kala leadeur biinoɗo waɗatno ni minen min mbawanoma wiide o eyyi e haala tan kono woodi heɓe dowɓe hee mi biya minen min mbaɗanamani min mbaɗanamani wasa wonde makko noon mbo ɓañino oɗo décision avant campagne min mbaddi ɗo campagne min mbaɗi ɗo min mbaddata ko fof te sursi makko Bambo Grace on ha han ayi ha jo Mamadou joɗiɗa jaam bon haalati am han woɗino woniri kala noon ko a jiiɗa Allah hoddirani no andu ɗum ko Allah woni hoddirani ko Allah hoddiri ko tan neɗɗo wawata wadde ɓayno makko mbo waɗi décision mbo waɗani te kala mbo waɗi min min mbawi ɗum mbo waɗi ɓayi ayi béton ari fer ari ciment ari hay liggoto hoɓɓe gari te ha ɗo ɗo wonɗo makko on sambo felliri waji ko waɗi koɗo dergal makko ɗum wattani siko goɗɗo ni noon tan ɗo han yahae waɗa enquête ko hono worra ko hono wartene kono depuis ñande ɗum adda ha ɗo teppel makko nde arani minen minen gandini mo vraiment mbo andini minen kala haajo no wayno ko dergal makko ɗum wattani ɓayi mbo felliri noon minen ɓaw makko ha ñande mo ñande Allah lamdimi ɗum ɗo mbo timmini konngol yo Allah timmin jikke makko décision ko mbo wawi fokkirano waɗande nder commune Diawɓe Kabendi kala ko mo miiji waɗande nder commune Diawɓe Kabendi sengo moƴƴere minen ñaagi Allah ya Allah ramani yo Allah wawno mbo ɗum par ce que mairie ko ni tan wara a waɗat yimɓe jiya a haali tan kala ha adna o nani wakkal ha adna o nana par ce que no mbattonɗo onon communication kala an mbawɗo immade gilanka Diawɓe garɗa ha nder Sinthiane ceerno vraiment golle maɗe kala yo Allah naɓirma yesso taw kala ko mbatta ko an direct ele watte ɗum ɗo minen ñaagama e golle maɗe an on tigui garɗo yo Allah nawruma yesso Allah ɓodindina en hen vraiment Sinthiane ceerno weltare muɗum nde ha ɗani ɗo si Allah yiɓe ɗo ɗo ko seeɗa on lancement ha ñande yire finition o waɗama on ñan mbiɗa sikki oɗo cérémonie o wonani tan wara si Allah yiɓe ɗum minen ñaagui gañallal yo Allah tawnen kala gañallal Bambo e hoore mum andat hoko Sinthiane ceerno mo waɗani kala Sinthiane ceerno anda kala ko Bambo kala Sinthiane ceerno waɗani Madiou Diaw somi wii mi haalat ɗo ko ɓursi han a tawa miɗo falji e dow weltare weltare ko beltimi ko Allah tan ñanulaɗo muɗum ko Hammadou andi ɗum saabu ɗo han si goɗɗo wino kam yo ɗum ɗo ni ɗo wonat ɗo han min misajo mi yeddanno tawa goɗɗo wino kam no ɗum ɗo ni wonanno min sadio mi yeddanno kono noon Bambo holliriyo kala ko mbo haali ko ɗum mbo magata te min sadio min woni président Sinthiane ceerno o to Bambo min hooramin mi sikkuno ɗum ɗo wonta kono wawi ɗum ɗo woni mbiya Elass Bambo mi weltima buy wona seeɗa mino jaramo buy wona seeɗa vraiment weltare ko beltimi ko min mi wawata ɗo haalde ha ɓursa ille ko beltimi sukaɓe amen ɗe siɗi janggoyanoɗo école ɗo ɗo Kabendou ɗoɗo CM ɗo ɓe janggata ɗo tawa jagol mabɓe ɗon ndungu ɗo tawa miɗen ɗum wonani minen probléme kala guittaɗo koldamolo école koto Kabendou weddere joni jawrugol ɗogol si ɓiɗɗo maɗa fokkiriɗo jawrugol sina amawɗo ara lumbinɗa mbo wara ɗo lummude joni ɗum ɗo ɗum ko waɗa ɗo ko opon ɗo min beltima ɗum ha wona seeɗa ko buy noon ɗum ko min beltiɗo opon ɗo ko vraiment Bambo ha joni no wallu minen lawol ngol saabu ɗo ɗo wonɗo mbo waɗiɗo opon
kon do si cugale pokkiri do han o gungu gondo do sa biddo ma fokkiri ya tawana huli tuma bo yottoyro do non si bo wadani minen do lawol gola hen diyan ta minen belti buy wala se vraiment bo jaram ko me ka jaru balde bura andirede ijjar si tanke bambo giras mo jarama bambo giras ko wadi o pondo ko men belti ma dum wona seeda ko buy buy sabuna taski ma biida do ka benduna aduma si ta jerno han yema ko temedere cappanay naba no men do kon jor sina tendere banda ayata joyma lawol mongol mo jani lawol mongol wadi ndiyam mi yawra rado lopede atama ha do ndiyam do jippina ma do ta wa ha yaade fajj lo jogira kali sa hebara joyma to on haydra do haydra gar do ha do an goppa ma do ona ko jarani on hare wallahi allah bambo ya allah beydumo ya allah beydumo yamo boy jodaade yamo boy jodaade ha jarama assalamu alaykum wa rahmatullahi ko pate jaw bi de siyan ciar donc di hala e bangal golle bambode dum non en fudda tan kono en gayna rafi modde wallahi donc kala ko galden do ko wona men beltima ko wona men en do'ano mo cellal e sellide de ko kala ko woni aniji mako e ko moddi grace allah be dambo dum grace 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 i weli gor heo taw hali han wada hali pinani han wada fi aw ko dum woni golle bambo bambo wona ko hanki ko wona ko hande ko dum bo andira kon so allah lam do jabi ha yete ni minen e bawo makko grazi grazi dimo wonno no goddum ni han ko Allah andi ko yoni dum adde de ari do de donc pi andi golle mairie wona golle comme ko comme opposant wona mo pouvoir donc han golle de so yidi de hippade han te mbo hippanto ni golle de so baliraki mbo han a tawa dum mi addi seeda cadele dum addi min ko mi fera yo de be gari do de be kemna cadele mudum me do baawgal Allah men nangondir e mudum mi laranto jobdiro mi laari hodum min wonduno e cadele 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 be mi dum gitana donc non no goddum mi han ko adda do ko de be kalle gandin be min ko mi fera yo te mi jabi yaadudo e modon e do gollal hayso wona mbudu gagnoro mi hen min ko gagnoro min do mi boyi bornade ha mi weeda e derdu ngo so mi ari do rapport de am bi piboni parce que lumba walla mi suwo e diyam dum ari haa se iwana kam ni han kala ko baami hen wadde mi wada siko dole am siko soppo e adda ko legal so kala no waawre wadede mi banga responsable min kala mi wada fanne am parce que hodum sane yi gane baawo han yi guredum do kon bambo albarka e makko daa grazie sin chan cerno min jangal ka bendu law la mengo si dum gwari no mobe amen do ganan sabu nanti si diyan wadi no do ala baaw no do yawuda lumba no men jaha law la men gel kala wadaki si jomme aran noni do ko haydara de wanno bawrano rewde do ari no tawi do wadi ndiyanta rewa sasajo tale pombudi bambo wadi golle bo jaram buy wona seeda warten go me jaram buy wona seeda ko ngoy wade ya Allah wadi mo jam ko mi buya balde sin chancher o kallu ko wade reni do ko burtu ma sin chancher no suka el mangi ko debbo i welti sam bambo girasi andi mi min ko yi de wadi nam min kan e wonto no wadani on kallu yar no ko min ganna mo jodaake jodo may bo jodima amin ko ide golle makko de ya Allah nabru bo yeso amin amin o pong a rumanno do jaha a huli go ngada de sokama si sokarama o non jodi kawai Allah wadi bambo ini imminani imbe kallu no bo kontin kallu o haya haro banta ro haya haro banta on samine rewbe min kebana min jaari sabna dungu cedu debbo din do min jeya sardingaji amen di kono si wonti tammi lawol gol hen dani ha ka hebi kale santa an huli arde balle sin tan cerno pour andirede muna takal min beltima buy wona seeda ko bambo wadi o pondo ko parce que si a pangino do moto a wi sin tan cerno ta wona pour ma andude adarana jogoda 500 jomo wiyama yo kan adarama sabna lawol mongole waddi am vraiment men beltanima bambo minen pala mbo wadana men kallu o ha yottano men kabendun ara haga banta amen ga ma sala men beltima minen sin tan cerno ara ko men bayima jarde so na weltare amen tan grazie bambo bambo wodi do ko bambo bo gako don ko bambo moji don ko bambo bo koli don ko bambo moji don ko bambo bambo men ko ni bambo men di di bambo alla jabi bambo bambo wodi do bambo alla jabi bambo woni mo yame bambo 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 alhaji bambo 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 bambo